Jam ñalli walla jam hiire mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. On calminaama. Eɗen njiɗi jokkude hannde firo kelmendi Pulaar e Farayse. Puɗɗoro résoudre. Résoudre woni ñawndude. Équation, équation woni fotindirki. Problème, problème eɗen mbaawi wiide ɗum gagga. Compétition woni kihondiral. Capacité woni hattan. Argument, argumenté. Argument woni hujja, argumenté woni hujjikinaade. Chaîne, chaîne ko geƴƴelle. Pédantisme, pédantisme woni kalkilanke. Malhonnête, malhonnête woni neɗɗo nuuntaro. Énergie, énergie woni ƴakawere. S'organiser, s'organiser no wona yuɓɓude walla feewde. Trahison, trahison ɗo wona hodo walla jamfa. Stimulus, stimulus woni ƴuɓeeri. Poison, poison woni rafulde. Nature, nature woni sewlo. Universel, universel woni faruwal. Univers, univers woni faru. Continent, continent woni dongre. Droit, droit woni jojjanɗi, hujjaaji walla hakkeeji. Chrétien, c'est un mot adjectif, firti nasarayankeewu. Être infini, hattarde. Source, sewnde. Régression, yortere walla ruttere. Instinct, instinct woni ƴuude. Ewa banndiraaɓe, kaaɗen ɗo haa ɗum woni, inchallah. Ɗum noon, mbaɗen nde ɗo rigueur wonde ɗo. Emploie les mots suivants dans des phrases en traduisant chacun d'elles. Faites l'exercice suivant et mettez-le dans les commentaires. Et merci d'avoir regardé la vidéo.